on calminama bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe mo kala ɗo woni eno woniri yo jaam e kiisi Allah gona men jamma hande ko jamma e jammaji ɗo fiyannoɓe bawɗi mbiyanno so bawɗi piiti koko piino piyata mawɗo goto wi kono baggu fo e saa mum mbe fof e leewal mum jontaɓe fo e mbawa ko muɗum gonɗa ɗo koye Dakar lamogo leydi Sénégal leegal ne wiye Cambérène hande jeetati lewru novembre ujunnaji 2025 caggal jibinede annabi Isa ibn Maryama jamma arti bandum sangaji nde kolli beela taw mbeɓani jamonuji ɗiga bomen sagataɓe lewle demminare holmo heedimi jungo ñamo ne jogui hoddu ndu komo joom sababu o woni neɗɗo muɗum hakkude dimo e ñeeño mum gila hanki tawi wona hande ɓe dendi halayɓe ɓe dendi suska jamma arti bandum jamma hande jomajo jamba o ko Abuu si walla Atumaan si mo Tulde Dubaango e hartallo so wiyama jomajo bandiraɓe fof paama tan ko sagata goo ko yiilima yiiti ko debbo jontaɗo ñumoytoɓe jeehi ƴamoɓe ƴami dokkal hokkama konde wisama debbo jofnama weeti gaweje ɗe dufama gayɗi kirsama dammirɗi juɗama tufama yahama simmama durtama ƴakkama gantama kono wonama to woni jombaji woni jumaje jamba o ko Abuu si Atumaan si saabi woni jumaje jamba o ko kanko hendino ko hendi ɗo ko ƴeew suka debbo ina wona tokoso suka debbo ina wona mo moƴƴani mbaadi suka debbo ina wona mo anda aduna suka debbo ina wona mo wona ko wona jontaɗo kono so ƴamama o heesama o waddi murfugal e yeeso makko ko kanko saboto ko rendata ko fof hemde kanko debbo o ndenne dey demboɓe ne paɗɗa jomajo ndenne dey funene fadda jomajo kono gadda kala sagata goo ko mbaɗannoɗo willi wawoji waɗa beyte e gendus pilime pilian kasa e berlade so yettima namto kol jomajo holle ñoota ɓurtugal ngal nanna junggo e jiifa woda ko fawi yiyamo nde fuɗɗo hoode hay so yoɗani bandiraɓe assalamu aleykum rahmatullah kanko Atumaan si kanko woni sababu o Allah waɗi jamma o dañi wune sabu ko joom wuneji en potte e jamma hande o jooɗiɗo ko bandiraɓe fof ko ɗemgal gotal ko pinal gotal ko diine goto leyɗele ɗe ceerti ko tubakoɓe ceerdi en e 1884 ha frontiére 1933 ujunere temedde jeenayyi capantati tati nde kerɗi kertintede caggal nde Soudan conseil de l'entente fusi fédération du Mali fusi Soudan yeehi banggue Sénégal yeehi banggue jamba arti bandum so bawɗi piiti ko piino piyata wonɗo ko fulɓe Mali e fulɓe Sénégal e fulɓe Mauritanie jamma arti bandum nde tubakoɓe pecci en certuɗen fusgu waɗi conseil de l'entente fusi ha laaɓi fédération du Mali fusi ɗanniyankoɓe jaɓantere en wonnoɓe Bujumbura wonnoɓe toon wiyete Tortiya wonnoɓe Jarabanna Malinaɓe Sénégal naɓe e Mauritanaɓe ndenno fedde ɗanniyankoɓe nden ga fusiɓe ceerdu koye mabɓe pelle ɗe certi ha laaɓi 1960 leydi en fof ƴetti indépendance Malinaɓe ɗanninoɓe ɓe jooɗi ɓe miijiɓe mbi mbaɗen feere hade leyɗele ceerti sa nani certi ko laamuji ceerdi ayi fédération du Mali en ceerti conseil de l'entente en ceertino kono leñol men ɗemgal men en ceertata nde wonno ko Allah waɗi ɗum hecci ɗumam enen mbawa sertude ɓe jooɗi ɓe mbi coɗnen Modibo Keita oto ɓe ndendini kamɓe jamantenaɓe ɓe coɗnimo oto de capotable ɓe neldi Modibo Keita premier président du Mali yeeɓa so wi bandiraɓe Sénégal naɓe o wi Malinaɓe pindini en so bande waɗi ko moƴƴi yettu manta ɗum mbasa haasita ɗum o wi Malinaɓe mbaɗi ko yooɗi wonmo handane sada kono lamo haaldane teddugal président de la république kadi jogui oto o wi mbaɗen ɗo ɓe mbaɗi jetten ɓe yeeɓa so Elimane Amre
goko mo sooge dindeja ñaawala kelewaji doppere do laabi lamande moƴƴinga yogoɓe o wi malinaɓe min jetti on teddini mawɗo mon on dokki min konngol o fini janggo wi sénégal naɓe teddina Léopold Sédar Senghor ɓe jaɓi ɓe cali o wi son pi kala ko mbawɗon dañde ɗo haali foof min mami jokki koye ndi ko jamma o wawa tambade ko kalten ko en dabɓa koɓe ndendinno ko heewani o wattan jawdi makko ɓe jeeyi Allemagne mbaɗi commande oto jippi toon ganduɗa ko parlamogol leydi Faransi décapotable Léopold Sédar Senghor totta enen kadi sen certi ko kewi ceerdi en sen certi ko laamuji ceerdi en kono ene mbawa sertude koɗen dendi kosam dendi dool jiɗima e baaba Abuu Sy jamma ma o dañi wonana yoga e jammaji mboɗo heewi ko goto ɓirta wañede mum itta jawdi mum woodi ɗo nanni baɗɗo o haalta baɗnaɗo o haalta kanko andi ko dañi hen kono ko ɗaɗo hande ko kam no haalo ina yiyo bisimilla moon oɗon mbawi ɗo bismade neɗɗo no ɗanno oɗo ladde seeko mi naata yalta la ɗanno bamum waɗana ɗum ñaagude Allah yummum defana ɗum ko ƴiwan ñaama duuse ɗanno ya nelde jawdi ma hane e galle bamum so a tiwi bisimilla e galle bama maha hen ha gasa kono sa yettima ma mbiɗa fawɗo sag ma mbiɗa bisimilla kono hatta so goɗɗo salmini mbiya ɗum bisimilla onon mbiyama ɗo bisimilla kono mbaɗo bismade on nootima goko moƴƴo on nootima goko tedduɗo on nootima goko jambawo on nootima goko cuusoreɗo on nootima goko joom gueɗal gendi yanke caliɗo yawa e kuɗortoɗo gacce keɓotoɗo belka mumen ɗo taw funti on ko Abuu Sy ligguey ngol ɗo leyol ɓoyde aduna ittata ɗum noon mi wasa woɗɗude mi hokka on konngol kaal noon hol bandiraɓe tawaɓe jamma o ndenden jamma o dañi teddungal o weeli haysoko ɗo haaɗi o weeli konngol artema ceerno Bolli ceerno amin mawɗo amin moƴƴo jomo wune tawanoɗo nde ɗum tiiɗi tawɗa e worɓe hono muɗum heew ndeysan Allah ɗum kadi en tawtorede hande on woni Abuu Samba Diop min jettima no feewi so tawi en tawodiri ɗo jamma hande ɗo mawɗo moƴƴo malaɗo giɗo hoore mum giɗo leñol mum mo wiyani tan gurdamam yo won wuttulam e wuttam on woni ceerno rendo woni Abuu Sy sawande mbo sawani gacce cawɗo gandal ha heewi to arabiya ngam wanjitade ɗum e pulariya jiɗɗo hoore mum lutti yiɗi leñol muɗum minen nde so min kufodiri e moɗon ɗo onon son beltima ndeysan minen min ganda ko min jogori haalde kadin emin jogino sohla emin jogino goƴa onon ɓeɗo worɓe wonɓe ɗo hande ɓe goto e mon fof holno min jiidirta e mun hamin badda e mun jonde ayi nde wonno Allah koye weeli hoore mun woni minen komin almuɓɓe mon komin ɓiɓɓe mon to bangeji ɗi fof ɗum noon minen wonɓe ɗo ɓe woni gardiɗo amin ɗo ko biyeteɗo Basirou Barkolda Sow Basirou Barkolda Sow ko kanko woni hoorejo fedde meɗen wiyetende fedde magoyankoɓe gueetema Gural Boubou Diaba tafa mela melƴitira kolce gaydimaɗi ɗon woni ɗo mbiɗen Pulaar fuɗi tawa awaka mawni yencini moƴƴere ha heewi ina wondi e on ɗon biyeteɗo Amadou Jara Kolobakary gorko dimajo mo ganduɗa salaki hoore mum yiɗori hen leñol mum jaɓi felliti daranade gonka mum on woni Amadou Jara
e pular yanke windi yanke witti yanke nde wonno Allah wi kullu man sabab ceerno Abuu minen min ɓooyi emin nanamo emin jogino goƴa holno min jiidirta e ceerno Abuu holno min jokkondirirta e ceerno Abuu gonɗo sababu muɗum moƴƴo on woni ceerno meɗen ceerno Saydou Bari gandiraɗo ceerno Baddo kanko woni oɗo joɗiɗo ɗo goɗodiral makko e ceerno Abuu Sy wona hunde suuɗinde gilli ɗi kadi ɗi gona pefindaɗi koɗi gilli tigui rigui gilli ɗi jibini jokkodiral amin minen e moɗon onon kala hande e yantude e bandiraɓe meɗen rewɓe ko wayno on ɗon biyeteɗo Fati Sy e on woni oɗo joɗiɗo ɗo ina wondi e bani meɗen debbo ina wiye Ummou Kongo Diallo on woni joɗiɗo ɗa e yantude ɓiɓɓe meɗen on woni cukalel tokosel laaɓa juuɗe jangi wawi rondi gandal lutti Allah yiɗi ɗum wonde docteur on woni Mamoy Sori Diallo mo kolomina Sare walla mbiyan kolomina Gurel Carte e ɓinguel meɗen on ɗon biyeteɗo Sadio Touré andi sen mbi Touré tan hangatin ko heddi ko ceerno Abuu ɗum ko an jeeyi min noon gonduɗo e mabɓe mbiyetemi ko Hamma Yerwelama Jammo kono ɓurɓe andirede ko Hammadi Mboɗeridi Jamɗe Mbaba e nder leydi Mali sa windani ina hasi tan andete e goto kadin e jaydiyankoɓe to banggue radio kadin oɗo nde wonno ko guiɗo o fooɗi kamo artiri kam e magoyankagal ɗum noon Allah yeeɗi kam hande wonde laaɓi ke belendeji ɗiɗi to banggue jaydiyankagal radio e kañum e wonde magoyanke ɗum noon miɗen ñagonomon Allah yo min ɓooy yiide mon kadin yo Allah rokku min sa'a kala yiide leppi mon kesi yo Allah rokku minen ne kadin teftade ko mbatton ko e rewde no mbaɗirton ni nde tawno so tawi ko gonga ina selli e sukaɓe jibinande hande yidde leñol gorɗo hen jaɓɓal moɗon hayso ina yiiɗi leñol ina foti namnede ɗum noon on Allah jarama on jarama no feewi moƴƴere Allah e moɗon guiɗo tedduno weeli feewi haalama yuɓɓi laaɓi selli so gangi hisi kongi moƴƴi jalten ya juuɗi en sabi Allah mon koye mon gollanɗe liyol mon mon diine mon e jokkude mon en Alhaji Mamadou Soma Dia mi arta e ma hayso ko dande wotere calmina hirdude ɗaccitanwaji bandiraɓe dia alhamdulillahi rabbil alamin Allah alhamdulillahi hamdan kasiran alhamdulillahi ala kulli halin alhamdulillahi ala kulli shay'in maɗan gadir bandiraɓe sehilaɓe caggal yittude Allah ko julde nulaɗo makko jalla kala kono golla yo fuɗɗoro wiide bismillahi arrahmani arrahim ɗo fuɗɗode ɗo to juumani woni o fuɗɗorima inde Allah to fuɗɗode ayi o wortoro wiide alhamdulillahi rabbil alamin Allah jottoɗe godde ɗi joom binde kewɗe o kanko goto foti yettede kanko jeeyi yettode kanko yoddi hen kanko haaldi hen oɗo jottuɗo hoore muɗum kilinde ko yettoto wodani subhanahu wa ta'ala
ɓurɗo ɓurnaɗo windere bani hasim imamil quraish imamil mursalin khatimul anbiya bacci aminata e abdoullahi koddo ɓurɗo townaɗo mo lesɗani mo jam e kise goni mum dayiman ko ɓenni ɗum ko seydi si ko daña ko hewde famɗude barkina waɗi Abou Hafsar Kumba Hamme a moƴƴini gueɗal ngal kono noon kadi to worma fewdi gueɗal ngal nde ɗo jonde koni ɗaminana ko addi hande eɗen ɗamini so tawi Allah welama ɗacci en ɗo sellini en yettini pandaji meɗen de jooɗoyade nde ɗo jonde to suka laɓa jeeɗa laba laami labana laami taw jeeri gonani kono no hade nden Allah hoddiri hande yen joɗɗo nde ɗo jonde ko ɗaminano ko adi hande Allah welama kadi en ndendi jonde nde e ƴiƴam meɗen kosam meɗen heɗɓe en oyoto banggue to wiyete Mali Allah addiɓe ɗo ɓiɓɓe leydi Mali en ndenne mabɓe nde ɗo jonde ɗo e nder oɗo galle so wiyama galle Abou Sy mo ganduɗa ene noddiri Atumaan so tawi neɗɗo ɓuuri aɗum he mbeɗa heewide yo tinno ƴeewa banggue mo jaɓɗa hedde guettana ɗon hoore ma cuɓoɗa banggue mo banɗen mo ganduɗa so tawi dawri yiiladema ene jawa yitudema e oɗon banggue kettana ɗon hoore ma kettana ɗon banɗen kettana ɗon leñol ma Abou yaɓɓi ɗon ndeɗon tekkere wonko gollanɗa leñol ngo wonko gollanɗa leñol fulɓe ha aduna o dawa firto ɗum majjata ɗum mayata yeeso ma e keesi ma ɗum ɗo ko haalane nde ganduɗa ɗesngo garoyowo ene wawi haaltude ɗum tawaniɓe fawade ma gisi waɗi noon ko gollal lattugal ngal gollanɗa ngal neɗɗo yo gollal timtoon neɗɗo ñametaki neɗɗo yaretaki hay mum sohlaka e neɗɗo sinirte wona gollal so Allah tagirima no yiɗiri ni tagirima kadi no fotiri ni a ƴewtima hoorema teppere ha yetti hoore ha yetti teppere hay tergal goɗɗal hattaki timɗo jorto ƴetta Allah gandade holko tagui ko wadde ko waɗi ko o haɗan ɗon tan o taguima tanɗe fof tiɗɗi o laɓɓini ɓandu ma ndu o selini ɓandu ma ndu o itte makko ko yite ko barke fulle ɓandu ma he o uddit haqqille ma o dañi ko mbawɗa gulɗi bande ɗe fof yen guite leñol ma fof yen guite muɗen aduna o fof fof yen guite muɗumen ɗum andena jortoto jetta Allah gandama ko mbaɗɗa amin ñaguino Allah nde Allah rokkata en fattangue wawde wadde hono ni kono haala ande timminde hande ɗum timmi Fuuta fof ne andi won banggue mo kettuɗa mi wiyani haalayɓe de mi wiyani suska mbimi ko Fuuta fof wona leydi Sénégal tan wona leydi Mauritanie tan wona ko takki ko wona ko taari ko nde wonno gollal ngal ngal famɗa kadi ngal fuɗaki min ñaguima Allah subhanahu wa taala nde rokkata min ɓernde e hattan wawde yettudema riftudema teddungal min lomto leñol fuɗɗi fof ɗo min jooɗi ɗo min ruttuma teddungal ngal gollanɗa leñol Abou Kumba Hamme oɗo jamma jeetama e jammaji gonga kadi mo wonani ha ɗo ɓuuri woɗɗude gonga ko noon ƴiye jammaji nan woni
gonga Alhaji Mamoudou Soma a weltanama koɗo o bawɗo laaɓɗo heeɗu mo ganduɗa woppata waktu so julta tamamuye min ɗandimo ɗalla kewɗo yaade nokkuji kewɗi bandiraɓe on jarama mallinaɓe Sénégal naɓe no mbiɗon ni oɗo musidɗo man pilmo ko Djibi Dieng wiyete Jeyago Kanel caméraman Piindi TV waya ko chauffeur taxi ko Abuu Ñang wiyete Jeyago ko nabbaji ko musidɗo ko jaadi regilani tawi wona hande Abuu si ko ñinnoɗen wadde ko heƴataɗo jamma hande ko nan battat jamma atat bandum sokhna Fatimata Tine min mbima albaka gila naɗa galle o ko avancement woodi ɓurtade caggal ala neɗɗo muñata ko muusi tan ɗagal mum heddo e muɗum ko jibinal ko yo wuuyo Allah waɗen baaki Abuu si ñalamaji gartat bandu men so nangene fuɗa jongol so nangene fuɗa guite ne jiida jongol woppete ma jaɓi ko Allah waɗi ko ɗum woni mo sali ko Allah waɗi ko ɗum woni won teddungal ngal Allah hokkuma e leñol no diiɗo no mbaɗɗa koɓe mbaɗi mbaɗɗa koɓe mbaɗani yeedo Mamadou Dia ƴawde ngalu o windi ha heewi min jii Aboubacry Bonɗo Ceerno Saydou Sow to Kanele Kaneji windi ha heewi min jii Alaji Mamadou Samba Diop Moutouro windi ha heewi min jii Alaji Ibrahima Kandane bindi ha heewi min jii ha heewi kono ko menduɗa ko ɗon woni mum coka uddi bawɗi ha laaɓi woni diga ha yetti temedde ujunaji haqqille ma deƴƴo Allah hokkima ɗum ñalawma arti bandu kadi siboɗo heewi wiide so neɗɗo natti yuɓinade yo hulɓino sagata so natti yuɓinade yo hulɓino saabi Allah so sagata natti wiyede jalla boni yoɓe ta e fulɓe mbi ngaari jibinaɗi fof nani inde bammo wiyede ngaari kono wonde kala haldino damba kirtoji ne ardo jofoji komo Allah wala hokkata a woni ngaari e jamanu ma e nder oɗo yonta e nder e ɗemgal Pulaar ya judde hen balɗe fulɓe mbi giyal jibinina koye ceewendi mum kono so ƴaggani yota nde ƴaggunoɗa yuɓi kala ko dannuɗa e taniraɓe ma kala ko dontuɗa e babiraɓe ma haalayɓe salade yawahe ummade yawmo ɓe guitti hakkude to e mbelu weldi ɗiggude weli mulde kay weli laamaɗe ɓe taƴi ɓe goni banggue ɓe taƴi hettere lawa Samba lawa maire ɓe mbaɗi jimade mabɓe kala ko kalajo wonno golli inde ma daten jamma hande o min dawa ɓen kaala ɗum sababude sa haali nden andu sa andi andin kalmi gañaɗo Buuba puɗɗoriɗo l'école wawde jofno e Philadelphie ɓe mbi kam holko hokkuma dottimi mbaɗmi yewtere kalmi Abdoulaye Madina Gounas puɗɗoriɗo hawa ɓowde jofno e toon ɗo ganduɗa ko dowlaji denduɗi Amérique sa nani neɗɗo hokkama haye weddima wona hayre jama sa nani rawandu fayi mba film haye wona hayre jama kanko woni hande meilleur jamanta e nder aduna o ɓe mbi hoko Abdoulaye hokkuma mbimi min kaali exécra bin ko juif on mbiyani holko hokki men min kaali sinal mos dayan on kalani ko on mbiyani holko hokki men min kaali yasen on mbiyani holko hokki men min kaali woɗeɓe ɓaleɓe oluɓe sa haali ɓaleji wiye holko hokkuma ene ko jaw tan jeyata yo Allah hokka men hakkillaji wattude sertade ko neɗɗo golli min kaala saabu majjata mayata giyal mbimi jibina koye ceeɓen so ƴagani yota kaɓowo e gacce kaɓowo e basal wendorta subaka law fina jogo ɓande hande o haalayɓe fof ne jiiɗi jiidude e ma sababude a laatima no dembaji tati kewmi wiide ɗini so tawi hande no ɓeytono a wattama e nder mabɓe saabu a dajini haalayɓe a ɓeydiɓe cuusal a ɓeydiɓe jambagal a ɓeydiɓe teddugal a hokkiɓe ko ganduɗa koɓe mante ha aduna gasa yante ko mawɓe mbanno ko ka cuusa reedu a wona haaside aɗa weeli habdede gueɗe ɗiɗi aɗa weeli habde seydeɗo ko cuusu so yaade ma surta ka urtako aɗa weeli habdede konngol sa aadi a firtata
amin mbima ya jurde hen balde amin jogui droit sakto ko marɗa ko so tuba ko winduɗo ko binduɗa ko min kaltan so jaago winduɗo min kalat so bayna ko winduɗo min kalat ɗum kadi yonte fof e yontaɓe muɗum ganden yonte koko jogo settade en janggo enen ɓeɗo wonɓe ɗo hande ɓe so neɗɗo jibinama halayɓe wiyama ko kulɗo reedu na hawa bandiraɓe debbo kalajo ne habtotoma woɓɓe temedere tawana woɓɓe halayɓe andude hoore mum yidde hoore muɗum min jeeyi Côte d'Ivoire min tawi toon suka debbo ene jaa e diwan halayɓe omo jooɗi ha o foti ɓesdude waya sak ɓe mbi o beele ko coowɗe mbimi ala o soyani nde wonno aade fimnane wonno ɗon gorko kalajo kala ko wawi wonde hayso ko jaayi walla ciisi o ko debbo en tan ko fof alamo yesso tawi wona kanko ɗum ko aadi ɓoyɗo wonno Bobo Samba Taba wi ne waɗanno saha ulluɗi amen hayso keyɗi wonde ƴakkoyta ƴee heddiɓe halayɓe ina jeeya haalede wonko ɓe golli gila hanki tawi wona hande ma e gartan so Allah jaaɓi ma Mamoudou Soma waɗan bandu hoddu mi lele ko pomi lele koɓe fiya ɗum ha feewa Abou si hakkude ma e guiƴen ɓe laaɓi a wona kulɗo reedu kala ɗo hay leñol tawna ma haɓama hen so sagataɓe ndendina sukaɓe ɓe pelli tanaɓe jaggi tengel e ma tengel ngal sibole boole ngal gata kay wawde mo goɗɗo ɗo hulɓinani mo waɗi ɗo dognani o wi saɗa yiilo so hay waɗi sa yi piraɗo caggal jal mbima mbiyo ko saabi o wi ko dogɗo firta caggal an wona événement wona goɗɗum kala ko yiya e ma ko ka dayɗo pindirɗa ha ƴemma a hokkani caggal Baba Sima Diagne to guyki koliyaɓe so tawi sukaɓe makko ne jaltano ne jaa o wi ko son jeeyi so goto mon felliti dogde so arti o tawam ɗo so tawi ko mayɗo dogɗa sa e tawtam ɗo o jagga fetelo fala juuɗe makko Mamba Sima ko jamanteya wuuyi ha ma yi meeɗa dogde kala police mum noɗe bonde wona loos wona kitoyi o wina haymo hono gonga fiiri teppe mum caggal mum ina doga ñande wolde hakkude mabɓe hoddiɓe Samba Sima yeehi ba makko yalta jogo fetelo jooɗo e demal galle he wolde nde waɗi ko tiisu baal nden ko ñalloji wona baaloji ha yimɓe juuɗe futuro Samba wi bew ina diwa galle tan o wi fitel tat o wi ɗum taw o wi sey ka dogɗo mayde taw ɗum ɗo o wi baba dognoɓe garti gueɗe takkusan Abou si ka jamba ka cuusa ka moƴƴo ka kaasire moni fof adi yalno moƴƴere ɗiɗo jammaji noon kala mo wona haasire ma waɗnede haɗi keewa saabu ko golle ma e balle ma ko liggiɗa ko ɗum woni ko haaltir min beltanima on mboɗo andi kono heeñiɓe sinno ko sago joɗɗen ha gasa kono ko ñinuɗe wadde koɗe kadi gasani lefol mon ngol yo heddo ɗo min mbatta lefol gongol tawa sa min garta e moɗon en calmini noon dendagal bandiraɓe en calmini bandiraɓe en calmini kanko sogna mo ganduɗa ko Fatimata Tino en jetti Moustapha Ba wondude e Rougui Ba en jetti bandi men debbo Mayam Sy wondude e funere mum biyeteɗo Kadiatou Ba Bowba toon to Kiifa e biyeteɗo Hajiratu Dia ko wiide on neɗɗo no a waɗana hoore mum tawa tañande leñol muɗum Abou Sy o yalti koye galleji ɓurɗi mawde e nder halayɓe banggue kosam e banggue dool kadi o bonnani o wurti waɗi ko waɗi o jamma hande he ko Abou Hafsara Coumba Hamme oɗo jamma mo weli sanne jamma meɗen Abou Sy ko jamma mo ɓoyɗen yidde ko jamma mo ɓoyɗen ɗaminade mo ɓooyi yidde mo ɓooyi ɗaminade kono hunde fof ko nde Allah hoddiri nde ko nden yanata ina welimi joɗade ɗo yo galle taw kadi ko eɗen joɗodi hono no gowɗen joɗodade ni taw koye nder wuro Suska
walla e nder galle kalajo saka noon ɗo e galle Abuu Sy nde ɗo jonde ko jonde Fuuta ko jonde suska e laba jeeno ko jonde halayɓe teddungal ngal timmi jaɓɓungal ngal timmi bisimilla o timmi so tawi a are galle a jaɓɓama a wertanama damal maɗa arjigi udditima heddi holko jogorɗa nawde kono damal kam udditima nde wonno ko ɗum ɗo uddita damal o udditi damal hakkude meɗen e makko o udditi damal hakkude men e suska nden de ko nder gonnoɗen so neɗɗo yiili men e nder suska tan tawaɗen toon so neɗɗo yiili men e nder halayɓe tawaɗen toon kanko Abuu o udditi ngal ɗo damal nden ko de ko nder gonnoɗen seydi Sy jikku ma ko moƴƴo ɓernde ma ina laaɓi yeeso ma ina laaɓi kadi amin gandi wonɗo mbaɗɗa hunde e nder galle he wonko mbaɗɗa e nder galle he waɗi noon ko ɗum suuɗaki wirnaki wonko mbaldata saɗa lelo sa fini wonko dawrata kadi wonɗo dawrata wonko ndendinta so hiri wonko joftinta sono heewi amin gandi saabu a holli min sono heewi amin gandi saabu a holli min a addi kadi mo pasniɗomo jiɗɗoma renanma e nder galle he tawedema e wasa tawede fof no feewi ene yooɗi ene timmi hay hunde ngakkata ina wawno wade no wona ni kono ko ni Allah waɗiri kadi ko ni tan wayi min ñaaguima Allah yo Allah hokkina fandinde Allah rokkima gueɗal durnoɓe miijo hunde teɗɗita ɓe koye maɓɓe jeeɗa miijo ma ina hutore feere ma ina hutore min beltima seydi Sy yo teddungal ngal ɓooya e juuɗe ma ya ɓooy tampande leñol ngol ɓooya rutudemo teddungal Abuu Hafsat ko mbame ja a jarama kala ko neɗɗo dañi caggal yettude Allah e nelaɗo yetto jignama wallahi jignaɗo gooko anduɓe mbi yo ido yettede mi haalani banggue diine kalam ko banggue aadaji ɓe mbi ala yo yummo ido yettede anduɓe ƴeewi tawi neɗɗo meeɗa suɓanade hoore mum jignaɗo muɗum debbo ko jignaɗo ma gorko suɓantoma jignaɗo ma debbo dicco jibina duwana ma duwa o jaabe sanne jignaɗo ma gorko suɓantoma jignaɗo debbo moƴƴo suɓanoma ɗum dicco jibina duwana ma duwa o jaabe
so wiyama Abuu si en gari Atumaan en gari baba forte becce o kañum jeeyi ko ƴiƴam jeeyi Abuu en mbi Abuu en mbaɗi baba forte becce ko kañum jeeyi jaada e giƴen so wiyama ka en gari an jogui inde mabɓe jogui jettode mabɓe Sidi Mamadou Sawi ban Mamadou Mamoudou Badima sa jalari o wi sa yontama a woni mawɗo pengal ɓe mbiyay o wi ñantu pengal ma gila e fadu ha yetti tengade yimɓe mbi pamade o wi kamɓe fof inde ma yettode ma ɓe jogui jignaɗo debbo holto heedi fewjoɓe pewje bonande yo bon mbiya gandi koko bonnata jignaɗo debbo faloɗo on wonta jaam yimɓe fof jettala e hunde ala ko bonnata yimɓe dawodade noon ubbana fof neɗɗo e teddungal muɗum jignaɗo debbo dawa duwa muɗum yaltina ha laaɓa wiye hande kaari duski kaari bonnama somin ceertema ko saabu nagamo ko ɗon kosam woni so tawi rewi ɗon ha yawti hay hunde la gonɗon so jaam lahi jangguiɗa e temedere neɗɗo e capanɗe jeenayo goto fof ya ha wiya ko jofnuɗo ha nagamo sa ani wattaki sa haalani jaɓetaki ɗum ko kosam won ɗon aha koyi mami mami moɗandi ko goonga sababude ko jungo ma ñaamo woni ɗo ko koyngal ma woni ɗo ko hitere ma woni ɗo hono ceerno Moustapha o yettama o jarnama kanko e bandiraɗo debbo hono mo ganduɗa kañum woni Rugi Ba on jettama on jarnama e nder galle moon mo mbaɗon ko galle moon jaɓɗon woni galle moon galle o woni galle moɗon sokhna Fatimata Tine ne kaalino nane gonangal ma e galle he emin jeeɓa ndewno goko ko heto faggoro adda ko debbo jaggata kala ko aya jaggat ka moƴƴo ka tedduɗo ya judde sanne amin aɗa walli kadi eɓen ñaagui yo Allah junno balɗe ɗe e moƴƴino battane waɗa ɓesmo hen ɗaki en kaalino nane bandiraɗo debbo e mbiyete Mayam Sy e fune muɗum Kadiatou Ba Bawba to Kiifa e Hadiatou Dia to France eɗen jettaɓe ɗen jarnoɓe eɗen jetta Penda Dia wonɗo e ceerno Mouhamed Mbayi e professeur Abdou Malal Diop mo wawi fonde Thilo Boumou Ndiaye Abuu Sy kala ko gonnantuɗa leñol ɓeydu kala ko tabbantuɗa ɗemgal ɓeydu jobdimama aduna gasgas sarte majjata mayata lahi nane subaka mboɗo haalde Boubacar Djibril Wade kanko mbannomi hande koɗo galle émission o wi mi wondi so wonano mboɗo heeñi Abuu Sy ñinmi yiide o wi o windi defto neldimi o waɗi kelo neldimi mi yi ko gollanta leñolngol ko teɓe meeɗa yiidemo mi yimo so makko so mo weli ko tawete labgal e wendilo woɗaɓe toka ya judde en balɗe amin so Allahu lamɗo jaaɓi mi dañat hoddum Mamoudou Denju no waɗata ɗon no waɗantanomi ni kadi hoɗanta ko hoore makko mi watta lefol ngol kalɗongol yimɓe wadde ngol mi ferno mo ha gasa laaɓe sanne jamma hande noon ko jamma welemma jamma hande o ko jamma teddungal bandiraɓe men malinaɓe gari ɗo tawi en ɗo Sénégal Mauritanie ma wona keewol ɓe wino nane leyɗele neldi ceerti ko politique keewi peccama taƴama ko politique kono leñol ngol serta ɗemɗe ceerta ganduɗa noon kala ko mbaɗannoɗa Abuu Sy majjata mayata kala ko gollannoɗa ɓeydu majjata mayata wallahi jabɗo ko Allah waɗi yo yaadu hen caɗiɗo ko Allah waɗi ko Allah wi yo won ko wona tan Allah wi yo wano wayni wayno wayni ɗum noon jetten jignaɗo debbo o jetten jignaɗo gorko duwaw mabɓe jaabama jetten cuddiɗo e wondiɓe ɓe ɓeydon muñal gondigal mon no yooɗi gondigal mon no feewi gondigal mon ina laaɓi yo Allah lamɗona ɗum yeeso amin bandiraɓe musidɓe tedduɓe jaafoɗon kala nde leñol yawa ko neɗɗo yawa so neɗɗo waasi nuskat so galle waasi jasat so neɗɗo waasi yawete dañale gandal laamu to gummito on ko goppi toon nde gande on ko gaddi so jeeyi wata ko gacci yo Allah hokkan nanodirde yo Allah hokkan faamudirde no gurɗo ni ne weeli jaggude ballode on
on dañi neɗɗo mo ganduɗa ñande fof ma yimɓe mbiya salamu aleykum aleykum salam so indema ɓurtima martaba ma ko cuuɗa yo ɓuuri hewde kono suuɗade hande weeɓani téléphone accata whatsapp accata hay hunde woppata ñande fof ma neɗɗo findinoɗoma salmina mo yiiɗo ceerno Abuu Sy ñande fof mandira wen yiiɗo ndesata Pulaar muña noon ɗum e jikku muɗum o muñan ko muusi neɗɗagal mo heddo e moɗon no Abuu Sy wayni toga jaama ka moƴƴo so Mamoudou haali jammaji amen mboɗo wiye sisiɓe wonen ndiyam fayde mo wawi cakkudam wonen jayɓe ndiyam fayde mo wawi cakkudam Samba Boka Moussa Samba Boka Moussa jammaji men Samba Boka Moussa Kumba bani Samba Fatimata Sada Mayo Samba Fat Dikkel Fa Sada Mayo si jawtelade fonde tana bela Samba e Seba Samba jawta mawɗo jawta so mi arti ɗon si mi arta e Mamadou Hamidine Ali Sy mo du e bawɗi lana dulli bele maji yo Allah yimomo yafoma haalamo ko no wani inde bonde so ɓe gayni mi arta e Abdoul Aziz Yaya goko mo mbulo jeeyi hawgande e weedu maalo beeli guddo goye malado yahay lote salle guine du e jaabe fuɗɗiɗo hay law jofno e Philadelphie ingénieur géologue mo Ablaye wadde yoltanene gabo artuɗo e leydi ndi jogui o $100 min e mbadde makko ñalamaji kewɗi si kewɗi Abuu Sy Allah jaama yo Allah teddine yo Allah junno balɗe moƴƴino battande goto fof doya ko duwal muɗum so tawi segata naate ladde taƴoɓe paye mum ko jogui ko ɗum happorto a habtoyimo leñolngol to banggue gandal a habtoyimo to banggue kuɗol a handimo to banggue jime a handimo to banggue haɓede a salima hen yama a dannima a tout fof ko pulanoma mbiyanmi ko hoam no mbiyatanɗa ni o huyɓi o yalti o dogui o pi galle baba o naate ladde o yi dogui demal o dogui jeeygu kono so tawi neɗɗo ɗannima ko gonga waɗi ladde seekomi naata fijo fussi olde natti gure jeewi wiyama gandiji laatima guinale so atti yo yiye nde gartuɗa nde yiyama sanne an kadi gartuɗa nde tan yiyama galle bamma yi womon yi leñol no wowno fo yi Allah jaama ken fuɗɗiɗon en cuwa jokkide so Allah lamɗo jaaɓi ko ɗo katten jamma hannde o Allah ji Mamoudou Soma so hoɗi no weeli so haali no weeli so daƴƴi no weeli yo Allah teddide yo Allah junno baɗɗo moƴƴino battande jarama